pulo ummodo pulo fota pulo ummodo pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndenten ndentinen arpotten jam nyalle mon yeɓiyankoɓe Kindi TV ko gonɗon eɗo woni ɗon kala taw noon ko émission men émission arpotten eɗen gandi noon émission arpotten o wayri nanede téléji ɗi kono ko jaam ɓolo yettere Allah ɗum waɗandi wasata tawa on mbi est ce que émission arpotten ne woodi e aduna o hankkadi kono noon émission arpotten ne woodi saaha fo noon kadi aɗa andi jehen vacance seeɗa tan mbaɗen kadi yanoɓe hedde umra ko ɗum waɗani en bandiraɓe yeɓiyankoɓe Kindi TV mbayri yiide en ɗum noon en calmini yeeɓoɓe émission ngaji ɗi taw noon ko wonɓe e diaspora he wonɓe ɗo e nder leydi ndi en calmini kadi sehilaɓe yiɗɓe kala ko émission men émission arpotten taw noon ko Ruy Babel Sall waɗanton ɗum en calmini mawɓe ardiɓe galle ɓe ono Abou Samba Diop Abou Hafsat Coumba Hamme en calmini Daoudou Moussa Dia en calmini ardiɓe galle ɓe kala technicien ji ɗi en calmini Djiby Dieng konko tigui garduɗen ɗo e parcelle gonɗen taw ɗum ko unité 3 garɗen noon abbade gorko jontaɗo mo kewɗen nande kala e saaha hande noon so tawi o ɓooyi nande hunde tan ɓooye nde jiiɗa ɗum eɗen kuccidiri e makko taw noon ko face à face on woni holon on woni Sar Ibrahima Sarr Sar Ibrahima Sarr mouvement ne yoodi de ayi ayi Sar Ibrahima Sarr France tan ha ɗo e Dakar ha ɗo e Dakar kadi huccindirde bandiraɗo debbo mo faydagal mona faydagal gori danejo ne yooɗe bolto jofoto yooɗen ndeysan woni Ourgui Sall wadde noon so tawi on nani sawtol ngol gardon ko konko tigui min joddi hande eɗen gandi noon émission men émission arpotten o ubbita tan ko yontaɓe ɓe o ubbita kadi kala e saaha ɗo kewɗon nande eɗen gandi Sar Ibrahima Sarr so yimɓeɓe fof keɗotono ko haalata ko mbajoyaji ɗi e ko tintinta yimɓeɓe tawanno enen kala en keewi kono noon mata noppi nanoji ɗi ko ɗin tigui goni ko kañƴi goni paɗɗi ɗi joni joni Djiby Dieng mbaɗandi en calminat gorko jontaɗo o haalana en no wiyete Sar Ibrahima Sarr so tawi o jogui inde wonde to jeeya Sar Ibrahima Sarr kañum woni holon Sar Ibrahima Sarr bisimilla ma e Kindi TV ko adedi foof en calmini arɓe ɗoɓe technicien ji arɓe ɗoɓe ceerno Djiby mi salminima salmituma en calmini madame Diop nde wonno hitande yeewu yiiɗa koyngal kala to yetti yidde won ɗon en jetti kadi sababu gonɗo sababu woni Mbayru Thioune en jetti kadi gonɗo sababu Abou Diop lelwal pinal lelwal gandal hande noon garɗa ɗo ko namdade ko tiiɗi newno haalde hoore mum andude pucci andude gueloɗi andude hoore mum ɓuuri Sar Ibrahima Sarr gorko mo Sinthiou makko jeeɗo Sinthiou makko non tigui wiyete ɗo donc jibinami ko 1967 jibinami ko Dakar kono carriére am fof mbanmi ko Fouta ko adi waɗɗatno hande o saaha gonɗen jooɗorima ko Paris e Walo Fendo natti Walo Fendo no natti fendade nonno hande Paris koko change seeɗa changement climatique o ari toon ɗon kam natti wonde Walo Fendo e voilà ɗum tan mbawmi haalde Sar Ibrahima Sarr gorko mo Sinthiou makko mboɗo hettima kadi ha yesso ɗum noon mbaɗa andi so tawi on kettima mbaɗa andi sawtol ngol on nani ɗum on faami ko Sar Ibrahima Sarr tigui haaldete moon kono mbaɗa andi ɗon hoddu duusor mo ndu so Allah lamɗo jaaɓi mon nan ɗum less kadi taw ko ne muuña less mbaɗa andi so Allah lamɗo jaaɓi goto foof ne jogui identité muɗum e gandi noon cartel identité makko ko hoddundu so Allah lamɗo jaaɓi inchallah mon paam kadi holi oɗo gorko jontaɗo Sar Ibrahima mbiɗa gonɗa ko Paris Paris ɗum natti wonde Walo Fendo mbiɗa natti kono natti ɗum wonde Walo Fendo ko adda ɗum wonde holko tagui wiye Walo Fendo Walo Fendo ko glace o neige o so tooɓi so neige dellima wiyete ko Walo Fendo Walo to Fendo woni verglas
hande o sa noon aɗa jooɗo hitande a darti mbuuɗe yarnees donc natti walla fendo voilà min hande go aɗa jooɗo hitande a darti mbuuɗe yarnees min cika noon wala fendo ko yimoɓe tan pentirnoɓe jengal yeyno jenga yeyno ɗum woni lampaji ɗi ndeysan jenga yeyno woni lampaji ɗum woni lampaji voilà neso natti toon wadde joni ko nguleki woni to no Fouta ene wuula ene change climat ene toɓa bon kono noon natti wadde no wayanani ko changement climatique o change ɗum change gummiɗa ko diwan meɗen Fouta so tawi noon neɗɗo ummima vacance ummima France ari ɗo e leydi meɗen yeehi Fouta no Fouta wano hankkini ha hande ko noon wayi walla hol changement ene mami haalan tan cosaan nde no cosaan hande hol cosaan hande o haade jiɗɗa ko fina tawa aɗani fina tawa hanki hande certi nde wonno fina tawa hanki ene woodi harmeji jeeɗiɗi manda saɗa nana harmeji jeeɗiɗi ɗi pullo joguino ɗum moƴƴinanno harɓe fuurankoɓe hande noon harmeji jeeɗiɗi gustima laaɓi nde wonno hande coppi gardi gartoɗe keeti caggal hanki ko gertoɗe gardi coppi keeti caggal nde wonno hanki ɓiɗɗon jaabi jibinede hanki gardigo no wonno hande noon gardigo ala Fouta nde wonno aɗa yi jibina ɓiɗɗo ni ganda hen nde wonno gandaɗo jibini gandaɗo caɗele gaari e société woɗi heewi haala ɗum e audio jam sa teskitima mboɗa haala Fouta hanki Fouta hande hanki ɓingu garme no wonno hanki jibinede no wonno hanki andam no wonno hanki jokkodiral no wonno jottodiral no wonno hande keeɓi société neɗɗo ko ande hirano mum hanki babiraɗo wawno hirano mum nde wonno hanki fulɓe tata gonno pullo barowo pullo cabbiɗo Allah e pullo gurnowo ɗum firalma ɗum ko firtal pullo gurnowo woni pullo dewo ene sabbi e toɓo ma wurna nayi mum wurna beyi mum no fuɗɗo wurde hen pullo barowo woni an cubballo ma wara liɗɗi mum fuɗɗo ñamde pullo cabbiɗo Allah woni toɓo ilam hande ɗum fof ustimande ɗum waɗi hande goto fof ne ande hirano mum nde wonno ganduɗo hirano mum noon wawata waƴade bandum ɗum tagui hande société o hande metti e oɗo saaha moni fof ko hooram goto fof hooram walla ɗum addi caɗele wadde so tawi min nani kalɗa ko holko ɓeydi addude caɗele ɗe saabu eɗen gandi adana ken remannoɓe eɗen ñaama en nattu remde walla en nattu aynude walla ko addani en nattu liggade ko addani en heegde ɗaminare no ɗaminade waye hanki ɗaminare no mayata koye demal suudu penowo aɗani hanki ɓiɗɗo ne jibina suusa wasde dawde hanki addana yimɓeɓe nawlirde hanki sa ƴeewi pour a naye juuɗe wonande ndemowo sa dañi rewɓe ɗiɗo rewɓe taro aɗa jogui ɓesgu ha heewi a remat ko hen guurata hen gurnata hande noon ndema ustima ha laaɓi nde wonno natti tobde natti ilde hande yimɓe guuri kay ko frontiére uji ɗannade ɗanngal sen gaari ha toon kadi ko domaine heddi noon hande a wawa dewnude ɓiye mo wawa dewnude hoore mo wawa dewnude ɓiyum ɓiɗɗo ne jogui liberté hande oɗo réseaux sociaux ari jeeyi yimɓe hande ganuma ari ɗum tagui hande hay goto wawa halfude ɓiyum saka dewnude ɓiyum ayi neɗɗo ne leelo ha midi hanki a suusa lalade ha midi hanki sa dawani guiƴen piedma woni noonno hanki jibinede no woodi hande jibinede woodani surtout ono rewɓe ono gaddi ɗeɗo caɗele nde wonno mbaba ɓiɗɗo nan ɗon nde wonno babiraɗo sen haaɓe ɓiɗɗo yummiraɗo jingganto ɓiɗɗo mayi bama nanar yaguilo warani ɗemgal ayi oɗo jinnaɗo ponnoɗo habde e ɓiɗɗo yummiraɗo fonno wallude ɗum kono hande ala ɗi waɗi sukaɓe hande ko andaɓe nde wonno gandaɗo jibini gandaɗo ɗum addi société o caɗele gaari hayɗa wawa goto wawa remnol goɗɗo ɗum tagui yimɓe goni e gare suji gane grand police uji ne piija ene ɗamini e goto jogui galle jogui société hande sa yi Europe ɗum ala à partir de 18 ans an jogui hoorema a yaltinta galle hande sa yaltini ɓiye galle kundude ndewema tagui hande ko ɗaminare nde yimɓe guuri koye ɗaminare nde wonno dépendant ɗum addi caɗele ko ɗum tigui addi caɗele ɗe cikkuɗa kadi wona jinnaɓe ɓe saabu aɗa andi cukalel no neera fof ko noon wonirta aɗa andi Sar Ibrahima Sarr mawɓe men enen adana gila jinnaɓe meɗen goto meɗen foof ne hokkeno ko ndimagu hoore muɗum a bewnete
a ñamata kara kono so liggey yonti kadi a liggo kono joni cikɗa wona jingnaɓe ƴefti ɓiɓɓe mumen ɓe ɓurni ɗumen koye mumen ha ɓiɓɓe ɓe ɓurtide ɗum woni mbabba ɓiɗɗo mi haalnima nane mbabba ɓiɗɗo par ce que aɗa andi ɓiɗɗo ko cettal sa settiɗuma seyɓi tan kay adoro wiwde ko ardiɗo hande ɓiɓɓe ko andaɓe hande société ko gandaɗo hanki ɓiɗɗo école o neha beddane neha nde wonno kawruɗen fof ko Samba Lam Dieynaba Lam Mamoudou Lam nde wonno ɓiɗɗo ko dendaɗo hande ɓiɗɗo herorama mon fof sikkata kañum meeɗi ngarude ɗum tagui ande a oppitama hoorema a oppitama sukaba ma ɗum addi caɗele ɗe heddi noon caɗele ɗe holno giwirta holno giwir il faut yimɓeɓe dutto e gardiko aɗa andi hanki sa ƴeewi hanki en jogui galle diwan ne woodi gardiɗo galle ne woodi gardiɗo hakke yimɓe jooyo jeegom taw ko babiraɗo goto ardi gallo resi rewɓe moon resi sukaɓe moon ayi ɗeɗo gueɗe tati manda saɗa faama ɗeɗo gueɗe tati sa renaki taƴoɗen ɗam kañum joni jokkoje kañum woni taƴoje aɗa wawi firtanden gueɗe tati ɗe jawdi jawdi debbo jawdi ɓiɗɗo debbo jawdi ma jeeyi jawdi ma wato jaab jawdi ma jeeyi ma nde wonno jawdi ko lewɓol hinata so fooɗama guita jomum gadda gonɗi jawdi so jeeyima tan so kala ko mimi jawdi memete debbo ma resɗum oto jaab debbo ma resma so debbo ma resima ko debbo linset saranaki sertat bande ɗum tagui debbo halfa ɗum debbo oto jaab debbo ma resma nde wonno kala ko mimi debbo memete ɗum waɗi neɗɗo hande o sa neɗɗo serte ɓiɓɓe yummu sababano debbo serte ɓiɓɓe yummu sababano jawdi serte ɓiɓɓe yummu sababano ɓiɗɗo ɓiye jibinɗo oto jaab ɓiye jibinma nde wonno ɓiɗɗo so jibinima tan so wonti mbaba ɓiɗɗo nanɗon tan kala ko ɓiɗɗo waɗi ɗum heeñere ma tan kala ko mimi ɓiɗɗo memete so wonti ɓiɗɗo ko kuɗaɗo tan sa renaki serta endama ɗeɗo gueɗe tati tawi kanji jokkata kanji taƴata hande noon ɗe natti jokkude ɗe goddi taƴoje ɗum addi caɗele no mbatten ha goɗɗituɗen ɗum ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa aɗa andi wona yimɓe fof bondata wasata jiɗɗo hen fewde taw so nani Sar Ibrahima Sarr ko haali ko rew hen feewa walla taw jinnaɗo ni yinno nede ɓiyum wawano nede ɓiyum so heeɗimama wawa nede ɓiyum holno mbatten ha nehen ɓiɓɓe men holno ɓiɓɓe men ɓe mbaɗata ha heɗowa ɗum Sar Ibrahima Sarr ɗon ko haala mawko aɗa andi moƴƴere moƴƴo ɓuuri moƴƴere moƴƴere moƴƴo ɓuuri moƴƴere moƴƴo ɓuuri moƴƴere laabi temedde ɗiɗi ko serdi ɗum moƴƴo liggoto moƴƴere moƴƴere wawa liggade moƴƴo ko ma neɗɗo o moƴƴa ne moƴƴina ma neɗɗo o yooɗa ne yonna ma neɗɗo o suura ne suura ayi l'islam ne moƴƴi ha maayi kono noon ma nelaɗo ari oppira laabi jeegom o moƴƴi haw moƴƴi Allah tabaraka wa taala andi hen kadi o moƴƴi ƴetti l'islam o faye junggo makko nde wonno ko moƴƴo golloto moƴƴere sa moƴƴani a wawa moƴƴinde holno neɗɗo moƴƴirta noon aɗa andi heewi ñeeñɓe ɓe ne kaala aɗa andi ɗiɗo konngudi ɗi mbaɗi cagge no feewi bon aɗa andi gurdam aduna futonkoɓe ne kaala doole so donki yo doole keɓɓo Sar Ibrahima Sarr gorko mo sincimo ko meeɗa wiide noon jaɓata ɗum so doole donki yo doole keɓɓo ɗum ko futonkoɓe kaala ɗum an ka cañi konngol ngol sellani addanden ko jaɓɗa ko wiyete ko doole yo keɓɓo ko waɗi doole no donka nde wonno hanko ronkidu nde e heɓɓirade nde yolde mawde nan ɗon nden gandata jogoɗo nafoyde so wonti doole ɗe ɗe goppi heɗe natti rowde a natti wawde de ɗe ton jiiɗi arde heɓɓitade holno gurdoro mbawa wurde mais so wonti noon doole keɓɓitima taw ɗeɗe doole nanɗo e place mum donc ɗeɗo so hankadi so jeni ha laaɓi doole hankadi tawat keɓɓitima eyi woni haala ka ɗo Muhammadu Rasulullah o wi hadema ɓiye hadema neede ɓiye nemo guila suwa jibine yimɓeɓe namdi nelaɗo holno neɗɗo nerti ɓiyum guila suwa jibine oyi ko debbo mo ndesara o debbo woni fandoma nde wonno debbo o so moƴƴi debbo woni l'islam en debbo ɗoftiɗo keddiɗo yamirore aɗa andi Allah tabaraka wa taala o henni debbo koye sutoro hade makko suurde gorko makko il faut suura hoore makko donc ɗo suurde hoore mum wawa suurde gorko o suura hoore makko terɗe goofoyɗe fof o suura hoore makko e nder sutoro hoore makko galle ko hen suurto sutoro hoore makko gorko ko hen suurto galle ko hen suurto
heddi noon ko ɓuri yaɓɓede haala e kaɗo haala ko kaltan ko fof moƴƴere garen moƴƴen d' abord holko moƴƴata ko ɓernde moƴƴata holko moƴƴinde ɓernde noon ɗiɗo bakkutuji tati il faut ngumo e nder ɓernde wonande sukaɓe ɗiɗo bakkutuji il faut ngumo e nder ɓernde holɗin bakkutuji haasidagal mawnikinare e gañgu il faut ummo e nder ɓernde haasidagal e mawnikinare e gañgu ay so umima e nder ɓernde nde wonno Allah wi mi heƴata e dow leydi mi heƴata e dow asman Allah kayam sona ɓernde julɗo so haasidagal ummima ɗo mawnikinare gañgu so umima e nder ɓernde ɓernde nde heccitto juurum wona toon so juurum woni toon yidde Mouhamadou Rasulullah roosa ɓernde nde terɗe ɗe fof dogata yemre ɓernde nde hankkadi a moƴƴi kala ko ƴettuɗa ko moƴƴere Sar Ibrahima ko woni haasidagal haasidagal sen ƴeewi fuɗɗori ko sukaɓe ɗiɗo baba adama woni añande neɗɗo haasida noon o addi añde hoore makko mo yiɗa hoore mo wawi yidde hay goto sukaɓe ɗiɗo baba adama ɗon haasidagal ummi fuɗɗori no Allah tabaraka wa taala nde wonno koɓe lundiɓe konngol Allah ɗum tagui haasidagal ari ɗon goto waɗi funere mum nde wonno Allah yamirno goto hen fof yo res funere goɗɗo o hen goto noon en andi funere mum ɓuuri yodde wi resata ko funere mo lundi konngol Allah haw wari miñi ko mo jiidumo e baba ko ɗon mayde kadi fuɗɗi haasidagal ari mayde kadi tawti haasidagal woni noon funere o warimo ronki andu no waɗata Allah tabaraka wa taala tellini ciilal wari ciilal asi ubbi wandi noon deke mayɗo so maayi il faut ubbe haasidagal ɓoyi haasidagal noon ko añde hoore mum dawat ma gaña hoore ma no mbawa añde neɗɗo par ce que haasida yiiɗa hoore mum Allah waɗa hunde mbiya ko Allah waɗi ko wona noon ko jiɗɗa ko wonata te ko jiɗɗa ko wonata a yeddi Allah haasida jedduɗo Allah jedduɗo hoore mum jedduɗo gueɗe mum te hatta ko Allah wi ko wonat Rugui Sall ene liggo Pindi TV mi yiɗana ɗum moƴƴere kala ko waɗi yooɗe mi añana ɗum woni haasida mi wiye saaha mbiyeɗa an ka haaside wiye ala o ni wona haaside o ko bonɗo ɓerde ko ɓaleere saaha fof noon ɗon min ne hawa kam ɓerde ɓaleere haaside o ko bonɗo matona fof ko gotum ala ene waɗi lesli neɗɗo no bonata wona haaside no bonɗo wayata ganda o ko bonɗo bonɗo fayen heewi jikkuji mi heewi sifaji aɗa andi bonde neɗɗo no bona wona neɗɗo ñaɗɗo ko jikku o bonata kono ɓernde bonani ko kaɓeteɗo ko ñaɗɗo kono noon ɓernde laaɓi o tikkata o ko bonɗo kono tikkata haaside noon nde wonno yiɗa nangue fuɗa haaside o añanto neɗɗo o añana neɗɗo o bonnat haaside nde yiya ha liggo neɗɗo ora wot ora firtu ɗum tagui noon onon rewɓe ne keewi yaade julde oɗo mbiyaɗo yarloɗo ya fof ko suuɗi e ko feeñi nde wonno ko suuɗi ko golle ɗe mbaɗɗa ɗe a yiiɗa neɗɗo anda ɗon jiɗɗa mogguinade hen noon haw wimama yeefimama ko suuɗi ko feeñi cikka noon a daɗi tawa daɗani aɗa wawi yaafade mbiya min mi yaafima mi yaafima kono ko suuɗi ko feeñi ko il faut kalna neɗɗo ko mbaɗɗa o eyyi ɗum min mbaɗa jaɓi ɗo min kay ko ɗon tan jaɓmi min mbaɗa jaɓi ɗon ɗum ɗon Sar Ibrahima Sarr Allah jarama a jarama mbaɗa andi sa wi aɗa firengol ɗo konngol ko ɗo mawneten ɗum noon en mosaten seeɗa kadi paten goɗɗum jiɗɗa fof joni en gummima Fouta wona ƴettu domaine mo jiɗɗa fof gadda joni gummima Fouta joni en ƴefti laaɗa en payi Paris la France en tawi toon Sar Ibrahima Sarr Sar Ibrahima Sarr France hanki e France hannde min ko togonmi ɗo mbiɗa yiɗi yaade France sino sagam jaadoren no wano hankkini ɗon wayi ha joni waya noon CFA ji ɗi o adana CFA heewat ɗo sa dañi CFA wiye ko euro beccuɗa hande gurdam ɗum satti nde wonno liggey oni muusi gonɗen koye crise mondial hande kala ko crise gonɗo ɗo o kañum hay oɗon memi France toon umori France umori boni iwri Fouta kay ko nokku walmo haalta e ko sikkuɗa wona maaro men ɓuuri serde maaro mon diwlina men wallahi minen ɓuuri serde sa alnama gartagal ne foti mbiyata wona gonga sa alnama kilo tew ene woodi ɓe mbawa sodde kilo tew te kadi kalanmi koye antenne ha mbawa nande jiɗa ande ko kalmi ko ne woodi ñamoɓe ayi poubelle e nder poubelle aji magasin supermarché daɗo ne heddi dat ñalawma goto tukoɓe
jaɓata yeyde on produit Sar Ibrahima Sarr hol wiyoɓe noon wonɓe France ɓe ko haasideji non haade komi mbiɗo mboɗo ara tan joni aɗa bonnita kam aɗa wi hol ñamoɓe kuuɓe ɗum joni kono ma ɗum sal hoto faam ene gasa garata o ñamade non a famani pula mine jibi je hay jibi je ay ko ɗo woni Ceerno Djiby on yaha pari Ceerno Djiby ko jinmi famdata yimɓe mbawa famde ayi arjigueji potani ay ɗannugal gueɗe jeeɗiɗi gonde ɗannugal hol mbaɗoni o gueɗe jeeɗiɗi gonde ɗannugal hollen gueɗe jeeɗiɗi ɓe mbi premier départ sa ɗannima an hoorema an andata ka ɗanniɗo ɓe mbi ɗannugal way kon debbo debbo reedu ni début o ko an tan goto andi ka ɗanniɗo so yaha e ɓooyi hoddima ganda ka ɗanniɗo so yaha ɓooyi bandiraɓe takkiɓe ɓe ganda ka ɗanniɗo so yaha ɓooyi coyniɗo foof anda ka ɗanniɗo woni debbo debbo reedu debbo jibinɗo woni wadde peen e sa waɗi peen wonti debbo debbo reedu kala coyniɗo wiyata oɗo hol maɗa ndeɗa huɓere ko ɗum waɗi ɗannugal 1 an yo won ko ndendinɗa 2 ans yo won ko desnuɗa 3 ans yo won ko kattiɗa 4 ans yo won ko kattiɗa 5 ans yo won ko cenguɗa 6 ans 6 to gotel 7 ans sa dañani hot ɗannulle ɗe noon hannde keewi caɗele neɗɗo ɗanno duuɓi sappo e goho ene oppi debbo ha ɓoccode ma e reedum debbo wonti meebal galle garta ndesa deuxiéme femme ƴetta pawa ɗum e debbo muñnoɗo ala Sar Ibrahima Sarr tinno hoto toñɗen hen seeɗa kam acci deuxiéme femme uji ka sehlami aha ko alay saago haale heddo on kadi haqqe oɗo yane gorko ɗum waɗi gorɓe nayata jemmi min mbimi e sa resi debbo e ɗanngal ngal juuti waɗa feere mbaɗa libéré debbo debbo ne kañum ne wasa mo hawre gorko nanɗo e Sénégal ne wawi resa debbo wurde debbo ne wonno tati ɗeɗo gueɗe tati jogui dewgal so ala dewgal ne wayi ittede goraw honnude e ñamminde déjà goraw wala ɗon sa ɗannima honnude nde nanɗon ñamminde nde nanɗon kono noon gotel so teeli so debbo walama ñagodani mum kono rewɓe hannde ñagoɗa mum ne wonno holko tagui ɗum nde wona ɓe nelde ɓe ƴewata carriére mabɓe ne yaha raɓɓiɗe ene raɓɓiɗe ko ɗum waɗi caɗele heddi exemple mi ƴetta 3 millions mi sooda visa mi jeeya Europe visa o gasi mi wonti clandestin mi ala kayitaji te oɗo 3 millions so waɗi ɗum ɗo mboɗo wawi liggade wona clandestin Allah ni mana neta kayre te ka desɗo walla ka yakare leñol kono Sar Ibrahima hewɓe noon mbi sukaɓe ɓe rewɓe ɓe worɓe ɓe mbi on mbiyan noon kono onon on jeehi on jaɓani artude ala aɗani tagui jaɓani artude nde won noon kadi to wucce ala to fayi ala min joni baɗɗo 18 ans 19 ans Europe so wi mbaɗa artami perdi ko liggotonoɓe duuɓi 18 ans 19 ans ko ni woodi walla waɗani ni woodi wala sinno ko hande sinno woli Allah on circonstance woli jooɗade 2 ans yan debbo ma yan jinnaɓe ma aɗa woni Europe cooda sac maro oɗo sac maro mo cotta Allah on seeɗa ñamata te aɗa andi aɗa calcule retraite te retraite mo calculta o est ce que ma hawren walla hawrata anda ndeysa Allah andi Allah andi yalla wat aɗa liggono janggo janggo Allah andi ndeysa ay Sar Ibrahima Sarr gorko mo sinjimo ko no heewide mimi liggonta ko ɓiɗɗo mo liggontoɗa yananam liggoto ndeysa jawdi ɗo ganduɗa artanta nafanma ko rusde jawdi ndi sa rusi jawdi ndi mbaɗa hen peen koka ñammina miskineɓe ay sa mayi jawdi ndi abbete amma tawa toon jawdi ndi so wonti a ligganima sukaɓe ma calɗa ligganaɗo yananama maaya goppa ronoɓe oɗo ɓeɗo ronoɓe ɓe jeeye jawdi ndi ɓe piiso ɗum ha laaɓa wona dañani Allah sukaɓe ma kadi perti ngal daña ko nafata haydara voilà Sarr jaɓan meeɗa jaɓde wadde Sar Ibrahima Sarr so tawi mi nani haala ma a wahima yinnoɓe yaade ɓe e jogotoɓe 3 millions 4 millions hay hanki min hol mbiɗo kam ɗum Ibrahima miminama on mba jogui 4 millions sa yiyaɗi kam jahowo ɗum ɗon sa nani Sar Ibrahima Sarr ko wi ko sono yeede hakkille ma aɗa wawi joɗade gujjitaɗo ƴeewa ko ligguiɗa so tawi kadi yeedani hakkille ma aɗa wawi yaade kadi kala saaha waɓe ndugi Babel Salen Aissata Mbodj naddam ɗon jasinéro kono ko Sar Ibrahima ɓorni o ko mo ay ɗo joni a dañi probléme mi noddano tan wi Aissata Mbodj neldam jasinéro Aissata Mbodj neldam iPhone Aissata Mbodj neldam ɗon ujunaji
sappo neldam nogas neldam capannayyi jomum neltuma ujunere mbiya neɗɗo wona France ala ko nelda kam sona ujunere ala ko nelda kam sona ujunaji ɗi holko mbiyata ɓe saɗiɗani heddi noon aɗa andi gurdam aduna ɗaminar imi goni koye lekki ɗamumuya annabi Moussa Allah tabaraka wa taala wi yondikina caɗi janggo ɓeydanma neɗɗo wawa ñamde ko ɓuura wona arsigi ma kokkuɗam ujunere o arsigi ma ko ujunere wawa hokkudema ko ɓuuri ujunere so hokkani mbaɗi arsigi ma ala ɗo ɗum noon kala ko jiiɗa aduna yettu en Allah heddi noon oɗo joguiɗo walla mo ala an anda gurdam makko nde wonno jaɓani feññindemo gurdam makko ene woodi yahoɓe découvert liggoɗa salaire ma o taw wawa jogade gurdam ma nde wonno luusuji ne keewi dépense ko fayama ko ne heewi est ce que sar Ibrahima kadi wonɓe toon ɓe est ce que ɓe kalani yimɓe gonga mo kalɗa ɗo joni ɓe kalata ɓe cuudat exemple min haade mi arde mi yaha banque mi ƴettoya ñamale walla mi ƴetta tagge mi ara mi waɗa jesnuremo no holɓa taw gurdamam toon satti mi haalanta yimɓe ɗo gurdamam no guuri hono yimɓeɓe gandirta gurdam ma a hollani hoorema nangue yornata ko holla an haal gurdam ma ɗam gurɗa ɗum so neɗɗo noddima ala wiyala oɗo mawni ɗum oɗo fatan ɗum walla ujunaji sappo ñaguiɗa kam mboɗo jogui ujunere neɗɗo ala droit ñagade neɗɗo ujunere sappo neɗɗo ala droit tajde wi tan min hokkam ko mbawɗa min de mboɗo taƴi so rugi waɗi forade taƴede saaha kay noga capannayyi neɗɗo taƴata e ɗum noon ko ɓuɗɗen wawde haalde kalɗon haala foof ko jiɗɗen famde e mbarode reynu dundu reynu mbarode baroɗe wonɓe Sénégal ɓe goppa yumma goppa bamma goppida e juuɗe miñe mawne yumma wawi addande ɗum saralla wonta wawa heede yumma kanko heede yumma ɗon donc mbarodi nan toon dundu nanoga banggue nde wonno lumiére o woni ko Fuuta lumiére o woni ko Fuuta kono Kontago o woni ko France lumiére o woni ko Fuuta kono Kontago woni ko France ɗum noon lumiére o woni ko Fuuta kono Kontago o woni ko France ay technicien am neni baaƴa kam jildani o rugi babel sal sa huttidire sari babel sa waktuji jeenayi yonani on ko ɗo mbalten ko jiɗɗen namdade ko kadi gasata kono ko mennude tan kadi e yinnode haaldude e ma e kadi bandiraɓe yeɓoɓe piinde tiiɗi ha jiiya kadi Sar Ibrahima Sarr mbawa andude ono gorko tiiɗi haalata ɗo kadi wonɓe e dente yeɓoɓe Abou Hafsat Coumba Hamme Abou Diop hay ɓoyri timmu mo yiiɗa joni o so tawi kadi janggo e jaam yiyama ha yummiraɗo aw buuru këram eɗen gandi Kardiatou Ba o salminama en calmini kadi vacances jaam saabu eɗen gandi ko janoɗo makka omon ɗo e nder Dakar en calmini aduna o kala yeeɓiyankoɓe kala debbo e gorko suka e mawɗo holko mbawɗa waynorade bandiraɓe e wasorade bandiraɓe no mbawata wadde tinnade gandi aduna o hande ne hamni gañum tumabu ne heewi hasidagal ne heewi haare ne heewi jiiɗi yumma e baba elluɓe jiiɗa yumma e baba boneji neɗɗo ƴefta mo jiiɗa yumma e baba fawa e muɗum bonande ne ganduɗa sino sago mo wattoyo holko mbawɗa addande hen min kam mi waynori sognorogi mi weltima no fewi en beltinima kadi technicien ɗi kadi en beltinima Allah en beltinima Pinde TV foof mbadi koftidinde mbawɗen wasade kaɗo haala tan wi min duto Allah noon Allah tabaraka wa taala wi kuule kam ndewe kam dentoɗe kam kala ko mbawɗen wadde gurdam men ma en gadde damal yanade damal morgo damal jama yimɓeɓe lelnuma mbiya holko mbawɗo settade oɗo korɗo Allah oɗo maccuɗo Allah on waktu noon Allah woni seedi sara neke nimsa jolla so wondi mbaɗɗa ko bonande ɓuuri jasde neɗɗo foof ko neɗɗo ma e bande noon ko settade ma moƴƴere mbiya kaari jaɓata yaware feere ma bonni bande en jennima ma ubbe bamɗi wuuro mo mbatti rippude yanade ma jaɓani yaware jaɓi yaware laɓɓinen ɓerɗe ɗe guitten ɗiɗo bakkutuji ha sidagal mawnikinare gañgu duttuɗen Allah seɓɓirima de hakkude seɓɓirade e heɓɓirade noon gonnoon Allah tabaraka wa taala yo Allah heɓɓiten Allah hokken sago men allahumma amin allahumma amin laalowat jañde laawol jaam kadi jaaha e jaam kadi garta kadi e jaam kadi moƴƴere ma e bandiraɓe kala kono noon saahaɓe haaɓe ñooma ɓe mbi an banggue rewɓe o mbaɗa tan ko baɗɗo compte rewɓe o kono ɗum kadi ko yewtere won mi aɗat France alay somi arat toon somi ari toon continue ɓe mbi an worɓe tan jinganta kala saha noon rewɓe ne piye ne gucce ne mbaɗe kono an worɓe tan jinganta kamɓe ɓuuri wawde wadde ɗum noon yeeɓiyankoɓe piinde kamɓe ɓuuri wawde wadde ko émission men émission arpoten ko ɗo wonno galle
gorko pulo jonkaɗo eɗen gandi en wonani en beela mo yiidemo huttodirde e makko en meeɗa yiidude e makko kono way kono eɗen jiyatnomo kala e saaha ɗum wonani en weltare gadduɗen koye technicien men Djiby Dieng kadi Allah jarama a jarama ilandiga ha saaha goɗɗo e émission goɗɗo émission men Arportel Pulo ummodo pulo fota pulo ummodo pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen Arportel